assalamu alaikum bandiraɓe ɓenkoɓe télé men Diaspora Sénégal TV on calminama on juurama caggal yettude Allah e julde nula sallallahu alaihi wasallam ko yettude nene baba en jetti hilifaɓe men diine e hilifaɓe men aada en puɗɗirima bisimillah yalla hukken gaydirde e alhamdulillah hande noon en garti ɗo e leydi men Fouta taw addi en ɗo ko debbo jontaɗo hon Kellel Ndiaye o jeeya ɗo ko guijilon o arno ɗo noon ko wadde lancement makko mouvement makko Faabu Fouta joni Faabu Fouta noon hande mbaɗa wonti ɗo e sehil makko en wiye Diawel Sy hokkuma calmodira e bandiraɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe to gonɗon goniri ɗon e nder dunde baba Adama goto fof to wonti o woniri mi salmini calminade gonɗuɗen nidi ummade fewde Allah jarama min nani calminalima o woni Diawel Sy kadi mbaɗa wiye e réseaux sociaux he aɗa wiye madame Neh e mbaɗa andi men gatto hen so ɓooyi seeɗa kono jimmi ko kalna ham holko addi ɗo henne Kellel Ndiaye. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe addi ɗo Kellel Ndiaye ko Kellel Ndiaye jeeya ko guijilon e Kellel Ndiaye ko ɓiɗɗo guijilannajo ɗo jibina ɗo fiji ɗo mawni ɗo mbotumum dasa e nder guijilon ummi ɗo noon fay diaspora ɗanni fay France ummi France ari ɗo ene yolta hujjaji fuutankoɓe addimo ɗo noon hande ko nadde ko wonno koye mouvement président yeeƴo Fouta pour yoltude hujjaji fuutankoɓe kala ko hujjaji fuutankoɓe ɗi ganduɗa ene ngakki to banggue laamu men kanko o yaaha o sorta ha o naata e nder laamu he o yaltinana hujjaji fuutankoɓe o salaki ɗum ɗo wiyatno APR mais ko kanko e APR naɓe gondi mais kanko o naati hen ko yoltude hujjaji fuutankoɓe hay goto noon wondani eyyi cikkuɓi bandira meɗen nani kadi ɓe keeɗima ko addi ɗo Kellel Ndiaye addimo ɗo ko mouvement yoltude hujjaji fuutankoɓe kadi a waɗi hen expliqué yimɓe fof paami keeɗima haala ka joni noon caggal ɗum ɗon goppen politique o tawde ko janggo inchallah omo jogui ɗo en meeting mawɗo goppen ko heddi o moften ɗum ha janggo joni min noon madame Neh mi ɓooyinandema kadi mbaɗa yinno jidiren ko ɓooyi mbaɗa wamma invité Dakar mataw hande noon Allah hoddiri jidiren ɗo e guijulon joni madame Neh haalnam an ko wima madame Neh eyyi min mbiyatemi ko Diawel Leyle Bocar jeeyami ko ɗo e guijilon ɗo pijmi ɗo mawlumi ɗo mbotam dasa gummimi ɗo paami to Dakar to mboɗo noon liggo ko fate Fina Tawa Fina Tawa noon ko kala kene fewna dewgal ko fate belemma hakkude ma e joom galle ma ko fate belemma hakkude ma e ɓe gonduɗa ko wayno isiraɓe en ƴeehiraɓe en ɓe gurduɗa partout dal e nder leñol ma ɗum tagui noon mbiɗa wiye madame Neh nde wonno ko pewnanmi ko mboɗo yimɓeɓe ne jiito hen koye mumen kala mo pewnanmi ene yiita hen hoore muɗum haalo hannirta ni ɗum waɗi noon kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe guinnirima madame Neh joni madame Neh konko kam ko sukaɓe rewɓe tan umminimo walla ko sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe ɓe foof kala jiɗɗo ene wawi arde madame Neh eyyi aɗa andi mbiyetemi ko madame Neh ko docteur rewɓe worɓe eyyi so tawi mi yeehi hami wi docteur rewɓe worɓe firti ko hay rewɓe worɓe ɓe enen jogui e am gueɗal worɓe ɓe ne jogui ɗo ko wayno condi ko wayno piiɓi ɗi ko Fina Tawa ko fate gorago gorko kala kan goom neɗɗo yeehi ha natti famde hoore mum so ari to madame Neh ɗo mboɗo fewne gueɗe mum ɗum ko gorko mboɗo jogui pompe uji paaɗi hen mboɗo jogui ka condi paadi hen mboɗo jogui karteji ganduɗa ɗum ko gorko spécial gorko jeeyi par ce que min worɓe ko sehilama mi yi ɗum kay joni on keeɗima on paami kadi ko madame Neh wi o joni noon en jahata sowona madame Neh holli en produit ji mo addi ɗi kanƴi hol nafoore majji eyyi joguimi ɗo ko carte moccaɗo carte o kadi ɗum kadi ko minen pewnata ɗum ko woni carte moccaɗo carte o ko jamde hakkude ma e joom galle ma so tawi neɗɗo aɗanne ndiyam ɓolam lammata ɗon de ɓe mbiya ndiyam ɓolam tan saggina tan barme tan fasni tan mbiya yimɓe yo gar sene ƴetta ñelude mumen ne jara wonde carte oɗo ko jiiɗa ɗo neɗɗo jooɗo tan debbo wiye tan ode ham gorko makko gorko ode rewe makko ode ko yataw ligga himo ala wona liggey ko hunde ay bagage hay goto jooɗaki tan ene jooɗi jonde mere debbo so yiiɗi fewnude dewgal mum yiiɗi fewnude hakkude muɗum e joom galle mum yo ar yiida e madame Neh moni fof ne jogui ko waɗata less te haalata de kono joni madame Neh produit ɗi ɗo en mbayno leydi min jiɗi noon ko mbaɗna min présenté produit ɗi ko jeymi ɗo tan ngal ɗo table ko holko firta ɗum ɗo joni ko darabuji ɗi ko Fina Tawa darabuji ɗi ɗi moccete so ɗi moccama berta e leeso ma
sa werte lesso ma bordilama ha feewi moccede ham ko nananomi moccede fuuta ko walla ko moccede ko fuutankoɓe mbaɗata ɗum ko fina tawa men ɗum ganduɗe enen en jaharato jahani to seeremɓe eɗen poppo ayeji walla eɗen jaha eɗen mbaɗa talki a moccat tan ko tuudde tan tuuta hen tan eyyi sa tuuti hen ko ɗum ɗon ko gandal ko fina tawa kadi ko sattan taw sa tuuti hen ha gayni tan mberta e leeso he bordile ha feewa leldoɗa e joom galle ma tuggoɗa e jagana kala ko kalɗa e nofru ma he ko ɗum woni ko oɗo darab ɗum ɗo ko ñayre galle neɗɗo haalde ceemeɗo hono mum tan wiya min gonka mo ko ɗo pimmi aɗa neɗɗo lelata ko ɗo ko ɗum ɗo tuutete so tuutama mbaɗa e dadada ma sogolide dilli gorko wawa deeje joni firti joni produit ɗi foof so neɗɗo ari sodde an tuuranto ɗum hen eyyi sa tuurni ɗum hen so yeehi so hutirima kala ko wi hankkadin ko kañum tan o eyi tan ala ɗaddare ko taƴi ala hankkadin ko eyi tan ɗaddare ko taƴi i ɗum ɗon il faut rewɓe worɓe ono fon dogue gaare madame nehne condi ne woodi caabune ne goodi gude cakkirɗe ne goodi ayi ɗeɗo gude ko gude cakkirɗe ɗeɗo gude ko gude cakkirɗe ɗe ganduɗa moccete kaddoɗa wudere nde sa haddima hankkadi ne Amadou Oumar wawa deeje so wona takkiɗa ɗum so wona ma takkoɗa aɗa yarada hay soko Europe noon kaddiɗa ne woni Europe sa filmi ɗum Allah wallima filmi filmani ɗum wudere nde ene woni caggal leydi moyen ha ara walla nelal ma gadda billet wima ya taw ɗum il faut madame ɗum ɗo wudere nde ne waɗi karteji moccaji ne waɗi condi pewnari ɓandu karteji ɗiɗo noon hol nafoore majji kanji karteji ɗi kadi ko kuterte ko so tamma jengui koɗo ñaari ndogu foyni ɓinguel bonno woyi yewede ko nden guel ɗo oɗo karte ko hutorte takkoɗa ka gorko kala ko kalɗa ko ɗaddete ko taƴi joni haalantami seeɗa tan carte o holno waɗirte carte o so tawi a hippiti ɗum a ƴetti hen seeɗa a neldi hoorema on kuriniri aɗa ko mere wona fof halto e écran yo jomum noddami less so noddi kam less mami facciran ɗum ha laaɓa awe ceer ma firtan ɗum ko hunde ceer wiyata ala waɗi ko ɓogguinto foof ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo ko jumri moccadi oɗon gandi jumri ko fina tawa fina tawa kadi ko jeeyami hay goto haydara hen ala effet secondaire fof ko naturel fof produit naturel fof ko naturel duuɓi nogas ɗiɗi 22 ans de carrière wona Amérique wona Italie wona Espagne wona Europe wona Asie wona to banggue Mauritanie wona to banggue Mali partout dans le monde mboɗo yaaha toon kono alhamdulillahi rabbil alamin kala to jaaɗomi hikka mi ruttito toon mo wuuri kono noon ɗo garmi foof ɗon no mbaɗinno arde ɗon seeɗa mbaɗannano madame Neho hankkadine yimɓeɓe enen doganma en garema ñin foof a haali joni haaɓe gummo ɓe Afrique ɓe Asie ɓe Europe ɓe France ala fof mo nulantam joni mbaɗa kamɓe somi nuli soppadi hami lutto e maire Neho ɓe mbiya ko mbaɗanɗami fof min ji wallahi mangu Allah wonɓe ɗo so tawi on gudditino ligne o ma jomumen naat kalanma hol madame Neho ko wadde mabɓe guiɗimi nadde Mauritanie ko fedde nde wotere nde wiye sirluji rewɓe Fouta nden ɓe mbaɗi kam invité Nouakchott no gami toon nde mbiɗa jippi salmini de passage amnata ceerno Abdoulaye Sy Amarella joom appartement entrée fermé sortie fermé to Basara ɗo no garmi firluji rewɓe Fouta invité mi Nouakchott no garmi nde kanko totti kam galle o wi kam won hen Nouakchott dilli mi kiraɗe mi waɗanama bottaje kono ko neho oɗo ittimi Dakar addumi Nouakchott ceemedali Mauritanie nami wonɓe caggal leydi e wonɓe e nder Mauritanie goto fof ne waɗi commande muɗum gammu par gamme mbaɗirami est ce que madame Neho nder hunde waɗi fayide joni noon kamɓe ko Mauritanie tan meeɗa yaade ko faate produit Neho ko Mauritanie tan meeɗa yaade hen walla meeɗi yaade hen banggue goɗɗo taw ko kañum tan nawma walla aɗa waɗe invitation ngaji kewɗi taw ko produit o tan nawma tan aɗa waɗi yaɗum présenté mi yeehi hen Mauritanie mi yeehi hen Mali kam aɗa andi gueɗe rewɓe nen toon kono min déplaçama ɗo Dakar mi nawama Mali subabude ɗum ɗo mi déplaçama Dakar mi nawama Maroc punde ɗum ɗo Europe kadi kala leydi Europe ndi jiiɗa woni Amérique woni Europe kala to jiiɗa wona Belgique wona Italie wona France wona Suisse wona Belgique wona ɗa hen la Espagne kala leydi ndi garɗa client eɓam nan ɗon ɓe ganduɗa mbaɗa waɗana ɗumen goo ɗiɗi tati so neɗɗo yeehi noon arti jam tawi toon wiyata ko madame Neho no mbiruɗa ni foof ɗeɗo leyɗele fof mi yeehi kono ko Neho nayimi ɗon kadi kala to janomi mbaɗa wawi artude ɗon par ce que ko jammi ko gonga mbaɗanmi kadi ko gonga woni hen ko ɓooyi juuri fof Allah weela ko gonga so neɗɗo soodi cikkuɓe on nani ko haali o so neɗɗo soodi hutirima so ruttima e jeynoɗo ɗum andi nguɗon jeegu en waɗi fayida so alano fayida so neɗɗo soodi lawa goto wonta rutto hen kono min mbaɗa yi yeeso ma ɗo piiɓi ɗiɗo koɗi nafata piiɓi ɗi joni ko soko jamde piiɓi ɗi ko an andi sohla mo joguiɗa an andi haaju mo joguiɗa haaju o noon ɗum ko an andi ko woni e ɓerde ma sa hakkude ma e joom galle ma so hakkude ma eɓe gonduɗa so hakkude ma e place mo liggotoɗa kadi ɗum ɗo so tawi a ari
ala sohli piɓol ngol sa moccanama ɗum sa waɗe dadorde ma kala ko kalɗa gorko wiyatan ko ɗaɗi dade koko taƴi cikkoɗa wonani tan e funtude min tan jaaha ƴeewaɗa tan garon fina ene tawa garon ma ɗiɗon tan gadda ɗo en tan mbiya kelle hankadi jawel sine way madame nehne yata tan de piɓi maɗi ko piɓi normal piɓi kolade piɓi kolade so wona tan mo kuccuɗa tan e leesa tan kabɓuɗa ha fewi tan gadduɗa mbiɗa yeebi piɓi ɗi ko kolade jetta tawa wallahi joni piɓi ɗi jimmi andude holto guittuɗa gandal piɓi ɗi guittumi gandal piɓi ɗi koye tanam guittumi gandal piɓi ɗi koye gorgolam jiɗɗo e babam yumma kañum jangguinimi ene wiye yewti Kumba mama mo wiyete ko Fadi Sakke kala gonɗo ɗo e wuuro he ɗo guijilon ɗo so wiyama Fadi Sakke jomnandi sa faye yaade wudere ma murnorde addete jinnade ma addata wudere nde adda piɓol o haɓɓanma piɓol ngol kaɓɓa jaaha sa yeehi aɗa heewi honade dewgal ma somi faami joni madame nehne finani tan o yeeyi marchandise makko mo jogui ɗo ala koko ko dondo ɗum o itti koye mama ko hen o itti koye gogguiraɓe makko o ari ɗo joni o waɗi yimɓe présenté ko toon o itti kono ndehere ko jaharon ɗo onon punte tiktok oji walla banggue goɗɗo taw gaddo produit ji mum tan wa haalande yimɓe produit ɗiɗi jaari yo garɗo e madame nehne o yo waɗi 22 ans de carrière 22 ans de carrière taw waɗani hay faux pas goto kalmo yeyno routine makko kalmo waɗatno yi hen ɗum ɗo martaba no fewi hankkadin worɓe ɓe jaaɓi ko tan ala galleji ɗi kadi so mbaɗi tampere seeɗa sa ronki famodirde e neɗɗo aɗa wawi arde makko kalda e makko pamodiron e tout ça o waɗanma kala ko jiɗɗa ha feewa ko noon kala garɗo e nder enen jogui probléme hakkude muɗum e joom galle mum so ari am inchallahu rabbi ma Allah ittani ko satti mami waɗan ɗum no foti waɗirde ni madame neho noon so tawi a sohli ɗum woni ko amo tefes sara galle Serigne Modou Sey borom tawfiq walla côté ñaari Baye Fall sa ari ɗon sa sohli madame neho ma tawam ɗon eyyi numéro téléphone o ko 77 130 60 45 ɗum woni numéro madame neho docteur rewɓe worɓe aɗa ko mere ko noon de ayi oɗo wiyata ko Allah watta ko haare en calmini DTV naaɓe par ce que DTV kadi ko télé baɗɗo fayida DSTV ko télé baɗɗo fayida walloɓe kadi miskineɓe kadi waɗoɓe ballowo neɗɗo kadi ha Allah waɗa ɗum ɓamto e dow e nder aduna o eyi joni noon min jiima hande machallah madame neho no wayni ene ñanti ha yooɗi ene waɗi maquillage mum machallah ene feewi min jiɗno andude madame neho hande holmo yaltirma ɗo wayne madame neho so jiimi ñantimi wutte mo ñantimi ɗum ko Aissata Moussa Guelage Abdoul Sabbawar walla mbiya Aissata Bouya Cappa Hamady Alpha on wiyete ko madame la maire ruttiri ko kolade Amadou Ba on noon ñantimi oɗo wutte kono yeeso ngo noon so wayini ha wayi waɗi mamel ni tangal koko sama doom bu baax bu tuddu Ndey Ami momo defal ni moy maquilleuse bu baax bi ya wadden hande to jaltirɗa ɗo machallah hande madame neho nde an wona madame neho tan ka madame neho kono ha madame jontaɗo machallah ko yumbiraɗo baɗɗo jongo ma woni yiyani mum ko wonno hande waɗi fersel place o machallah e bandiraɓe julɓe min cikki min gaari ha ɗon e yewtere meɗen taw garduɗen koye madame neho madame neho min dokkuma tan bayidira e bandiraɓe eyyi mi salmini DTV naɓe mi weltanima Allah kadi mi weltanima on ene ñaaga tan télé moon o yo Allah hokku ɗum yarude yeeso yo Allah ɓamtu on uddita on ha dañon téléji kewɗi nde wonno oɗon jakta hewɓe oɗon balla hewɓe kadi oɗon ɓamta hewɓe neɗɗo ara filmé mawnine towne ha dow machallah no townirton yimɓe ɗin yo Allah townino noon ya barke Seydina Muhammad mi salmini dendagal guijilon naɓe ɓe sehilaɓe yiɓe fedde yiɗɓe binel Samba Lelo Siramane Koddalele Bokhar salmini on Adja ilalega a jarama madame neho Allah jarama on jarama bandiraɓe yewiyankoɓe télé men Diaspora Sénégal TV hande noon kucciden ɗo ko madame neho mi sikki onon fof on paami wona debbo hen wona gorko hen ko haali ɗo enen fof en paami ɗum noon kala jiɗɗo ko moƴƴi jiɗo produit ji badɗi naturel taw ala hay effet secondaire goto so ari ɗo e madame neho mo humtan ɗum haaju muɗum Allah jarama on jarama ha ɗo e ɓoyde inchallah ha joni koye ɗo tan e guijolon gonɗen à suivre